ñaawore e yo gorko e yo mettu awra ɓengu mum ko honɗum woni ñaawore yo sonnajo muram moodi mum. Hande si tawi karamokojo wooli fi ɗum ɓenna karamokojo no lelliri ko woole ma karamokojo on tigi tigi on wala hersude. Joni noon no woodi ka dewle woni bonde fi ɗum minen meɗen ka tere meɗen noddede bimbi e kikiɗe jemma e ñawruma meɗen noddede fiide e toɓɓe. Gorko wiya so waɗanaka ɗum yo debbo on yahu o jomba e goɗɗo waɗanowomo ɗum. Ma debbo on wiya si gorko on waɗantamo ɗum o wakkili tortagol hoore makko. Si woni ha ari ha tawi joni dewgal bonay woni andi ɗo ko honɗum ɓe waɗata. Si tawi gorko on fiidina no himmimo o yiltoy to kisan o landoyo karamo koɓɓen fiinde ɗo hunde o anda so waɗanay ɗum ɓengu makko fiwata ɓengu makko yew. Siko sonnajo on himo maapi fiidina o yahay o lando karamo koɓɓen ko honɗum islamu wi ɗum ɗo ɓay modi makko ɗaɓɓirimo ɗum kanko le o falanoka wadde o falaka wadde ɗum ɗo ko honɗum islamu wi. Si ɓeɗo goto kala e ɓeɗo aani maapike no huuli wata waɗu ɗon joni goɗɗum tawata ɗum ɗon no lundi islam o ari o landike karamokojo on wi anda aɗa e moƴƴi o ena e jaka ka dina ɗo ka turbantamen solution yani ka ittatamen e ande ittatamen e maapa komin maapi ko wa kadhalika ɓe ara ɓe lando ka koye poore ho yaltuno yimɓe ara e lando hara ko julɓe kadi woni landade mo faala wondude ɓengu makko e baldi ko goto o mari o wata muññade ha bobo jaɗɗa joni mo faalaɓe wonɗo falaka debbo on jettureɗo ena yoɓe gollitiri koye poore hoy na menen woni wolde ɗum ko kamɓe woni arde lando wano ɗo si feƴƴi ɗo aray hulɓinike ye ndaare gandal jonnangal doctorat e professorat goɗɗo janngoya duuɓi o arta taw ko sifa ɗum ɗo yewtata ko pullo fuuta hombo pullo ko pullo hombo gorko pullo hombo fewtata wo karmokojo landomo fi metti ko sahabajo hombo landino ɗum nelaɗo ko honto ɗum windi e qur'ana ko landal mi landi e nder qur'ana fof ko honto fi metti windi ko dina Allah ka wonɗon e yottinde ko hombo landi ɗum ɗo ha hande nelaɗo hadisi hombo selli sella ko hombo fewtitino laaɗo landiɓe ɗum ɗo fi ɓeygu mum ko ono woni ka teri ɗum ɗo kay ko gandal ni ko pullo fuuta hombo pullo hombo ka hoore laalagal ɗo fewtata karamokojo landomo est ce que ustasi mettugol ɓeygu an no daganimi wow ko sunna homɓe ni ɗum na e peseji porto hiya na tourna ɓe pese ni ɗum hiya ka peseji ɗin fijete to na toon ɗum hiya ɗum no andano arano onon ko woni woɗon andi ko on no ƴettitirte hiɗo wawi yetade yimɓe ɗum ɗo kan no daggi fiita dewgal bonu onon ɗo mari feere fiita dewgal bonu Allah wiya suratu talak onon wi on ɗo mari feere fiita dewgal bonu si cergal ari hakkunde yimɓe ɗiɗo si arsikaji maɓɓe lanniɓe ron kay seedude ɗum no rewi metta onon ko woni wo on jaaboto aron ka réseau sociaux karmokojo e goto e nanirta ɗum na sosojo na maninkajo na forestier na goto hay portoɓe ganantano waɗa débaji fi ɗum kaka peseji portoɓe ɓen ɗiya wonɗi ka gulugulu to ko ɗin goɗɗo landi on fi mum ɓeyna noon ko nelaɗo jokkuno konko ɗum min jokki kono nelaɗo yottinira e nonon ko noon min yottinirta onon ko ono woni papa solution ɗon mari solution probléme ji ko woni feƴƴude wore leydi Allah ndin ɗo kon fof inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mba ɗum no hulɓinine non ɗum ɗo c'est incroyable billahi pullo fuuta miɗo wawi wondude ɗum billahi ala pullo fuuta fewtita e ɗo karamokojo landomo fi ɓeygu mum metto kono on ɗum ananata jamais sosojo no waɗa o bayana ananta maninkajo no yewta sifa ɗum e haala maɓɓe ananta ɓe no jokki programme ji mum no jogodiri kamɓe gila ley ha dow eɓe tamodiri lamɓe e laamaɓe laamorɓe dina e laamorɓe dawla fof no wi rak pullo fuuta no jooɗi no haɓɓiti kañum kan no haala ɗo fi metti ko honto jannguɗon ɗum ɗo ko hadisi hombo ni ko aya qur'ana honto ni ko honto ɗum windori deftere Allah nde
ko nelaɗo ko landama ɗum ono ɗo wawi ƴettude disposition to yewta piiji dero inaji ye ko heɓude sa haali ɗum ɗo ɓeyna maɗa memi dina l'islam ko dina l'islamu ni ɗum ɗo kay ko dina ni ne he julɗo lando ɗum lando on onon kadi jaabo ɗon heere tigi tigi on ko ɓe yewten fiita jama on koye probléme iye joni ça veut dire ɗum ɗo si tawi on tigi waɗi hara e wi probléme oyi de yo Allah yurumen kono billahi walla on yiɗe gande mais non ye he yimɓe subhanallah ɗum yewtirton ɗum ɗo haala ni sa ko harsude lekkum gese mon arde gese mon ɗe no faalira on mbo yetti on ɗum ko faalireɗa arde no faalira ɗum tan artun ka Allah haɗi ɗum ko mettugol kay non billahi non c'est pas possible hakkude Allah ɗum ɗo no yurmi trop sele ɗum ko ɗum mi haali yimɓe ɗo yimɓe ɗo jooɗi ɗo no jento bayanaji yimɓe no dagina piiji nelaɗo maki nelaɗo ñande fottoy ɗon on haaray si tawi ko nelaɗo yetti on fi ɗum